Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe e jeygol Plaku TV mi silminake dow moɗon mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fou nder rawa moɗon Adamu Haruna. Hande bo en lortake be tindinoje meɗen. Tinnore nde garɗen hande en tindinay comment goɗɗo wawata enregistrugo deydey appel ji muɗum ɗi waɗata fou lawol ngol goɗɗo tokkata wanna téléphone muɗum flash to ɓe ewni ɗum, to ɓe ewni ma yake feere tawa ha ɓawo téléphone maɗa ɗum ɗo waɗa flash, ɗum ɗo hasko woni hen kam yite. To ɗum ɗon no waɗa ha téléphone maɗa comment bo to ayiɗi a désactiva ɗum no a désactivirta ɗum ƴamiɗi ɗuɗɓe nder moɗon peƴƴinanimi woɓɓe feere ɗo ƴamto lawol ngol tokkata activa deydey flash man yiɗi kankan to ɓe ewni ɗum ni yite waɗan huɓɓugo ha ɓawo téléphone muɗum e woɓɓe feere bo mbiyami ɗum ɗo waɗa ha téléphone mum en anda lawol ngol tokkata désactiva ɗum e ko nandi be man. E non ko larani enregistrugo appel ji deydey ɗi a watta to himɓe ewnima ko an a ewni himɓe ɗo a yiɗi appel kala ko gewtidi ton may fo a enregistra ɗum yake feere a tawan ko on gewtidi be goɗɗo a yiɗi haala may ɗo kallatto ko woda ɗum hujja yake ha yeeso feere ha yeeso ko da hunde feere fe'uni a wawan wi'ugo nda vocal deydey appel moɗon je gaduɗon ko gewtuduɗon be goɗɗo may ko nandi be majum a wawan kala appel ji ɗi gatton be yimɓe fo a wawan a enregistra appel ji man. E to téléphone maɗa ɗon no enregistra appel ji bo a yiɗa téléphone maɗa waɗa ko enregistrugo appel ji ɗi gatta be yimɓe a wawan non ma a désactiva ɗum ɗuɗɓe nder bo no peƴƴinani mi ƴamol lawol ngol tokkata désactiva ɗum dalila may ɗo mi wi hani mi waɗanani vidéo musamman dow majum. Amma hedde ko may ɗo miɗo yiɗi ha mi yettina yettore am faago e Amadou Bari gonɗo wuro Bagno deydey wodi moƴƴere tilimde nde o waɗani am moƴƴere tilimde deydey ka seni am sosai dalila may ɗo mi wi hani mi yettina yettore am faago e mako ha jeygol Plaku TV ngam may ɗo mi yettimo sosai ɗon moƴƴere nde waɗani am tilimde sosai mi yettimo Allah ni warzoromo kayru Allah yoɓumo be ko ɓuri mi yettimo sosai. Yawwa non bo mi tammi en jejjita e deydey tinnore nde mbiɗen ha en tindina ngam may ɗo tan billon be surutu en dilla nder vidéo may ɗo ha gen deydey no ka tammi salorago. Amma hedde ko mayɗo miɗo toro deydey kala ɓen ɓe abonayi fuu tan gejjite warugo les seragal jungo moɗon ñamo ha bindi bodeji ɓe vindi abonné ɗo on gara on mema dow maji banni ɓawa to on memi dow maji on dari alama kungel feere wari banta alama lenguru sai on mema dow magel banni ɓawa to on memi dow magel on dari ko garti hankon taton sai gar on mema ngel dow to ɗo on hokkata on deydey kala nde min gerɓi vidéo kesol fuu on daragol be koyɗum nonnon tan gejjite warugo deydey ha alama kolel like ɗo on gara on mema dow magel to on memi dow magel on ngel garti amblé ɗo on hollata deydey vidéo may ɗo ngol fottani on tan gejjite warugo ha les babal commentary on accana min commentary je encourage tamin heɓa min gara ko wadduno gon vidéo ji tilimɗi nonnon miɗo toro on tan gejjite warugo deydey ha babal alama sharing ma bo partage ɗo on partage lien vidéo may ɗo ha nder groupe ji moɗon WhatsApp, Facebook, Telegram e ko nandi be majum heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara mbotoro be majum. Arande man woni sakiraɓe to en gari en nasta ha répertoire meɗen jotta nda répertoire mi tammi mo fandi répertoire muɗum nda ɗum ɗo to mi wari mi nati dow majum ɓawa to a nati dow majum ɗum maɓɓitanake ma banni sai a wara dow seragal jungo maɗa deydey ñamo ça dépend de téléphone je naftirta min téléphone je mi jogi mi naftirta ɗo ɗum Camon 15 Tecno Camon 15 bon téléphone ji may ɗum ferottira yake feere bana téléphone man ɗo an to a maɓɓiti téléphone maɗa ɗo a tawi ɗum banni banta je am ɗo sai a wara nda ɗo ha alama paramétre ɗo mi tammi on dari ha alama paramétre ɗo dow majum a warta cliquer amma ba téléphone ji feere a tawan ɗum toɓɓon taton taw sai to a memi to toɓɓon man nden ɗum waddanma paramétre nden a nata amma déjà min a lari paramétre may tan ɗum waddaniyam bon to ɗum waddanima banni sai a wara cliquer dow paramétre man tan banni ɓawa to a cliquer dow majum ni déjà ko larani hala flash arande ɗo nda ɗum ɗo mi tammi on dari nda kungel ngel a désactivata nda ɗum ɗo mi tammi a laari flash pour les appels mi tammi a laari ha mi cappanima ɗo flash pour les appels to ɗo on to goɗɗo ewnima téléphone maɗa waɗa ko waɗugo flash miɗo matina bo na ɗum kala téléphone fo watta flash man téléphone ji goɗɗi ɗo ko a yiɗi ha activa ɗum ɗum watta ko ha téléphone ji goɗɗi yawwa ça dépend de téléphone je ɗum watta man ɗo to téléphone maɗa e waɗama to nasti ɗo to a wari a tawai ɗum to a wari jotta kam sai a désactiva deydey kungel ngel may a activa ngel mi yiɗi wigo to a yiɗi ɗum waɗa ha téléphone maɗa min a laari ɗum waɗata ngam ko waɗi mi désactive ɗum an to a wari sai activa ɗum banni mi tammi on dari jotta mi active ɗum to jotta ɗo to goɗɗo ewnayno yam ni téléphone am ɓawa maga waɗai ko waɗugo flash ɗo huɓɓa yite to ɗo on deydey ko larani hala flash sai nda ko larani hala appel bo deydey ko larani to goɗɗo ewnima yiɗi enregistre appel may nda ɗum ɗo ɓe windi activer l'enregistrement automatique des appels ɗo nda ɗum ɗo sai a wara activa kungel ɗo mi tammi a laari nda ngel ɗo sai a wara cliquer dow magel jotta a laari mi activi ngel min to jotta ɗo kala nde goɗɗo ewniyam fuu
ko mi ewoni goddo fu kala ko min gewtidi fu dum do enregistra vocal mai do dum do yerbana am ha drive to min lori mi nasti ha drive am ni mi tawai dede ko min gewtidi mai ko bo mi mi nasti ha babal dede mémoire téléphone am mi yan mi tawa dede ha enregistrement automatique des appels man do mi yan mi tawai dum ton mi tawai dede kala ko min gewtidi be himbe man do fu e ko nandi be majum don tindinore famare ne mi waccu mi wara mi tindina en e banta mi matini on ben be téléphone ji en to anastoy diga arande a wari nasti ha répertoire mada mai do bo a tawi dum tobbon taton goni do man do bawto a clique do tobbon taton mai dum waddante paramètre a nasta nder paramètre mai den dum waddanma banta je am do mi tammi on pami sakirabe ngam moy fu sa dépend téléphone mudum je mari sai to anasti a tawata de no dum warta mi do mati non bo na kala téléphone fu watta dum téléphone ji fere fota enregistrement ma appel kuje do mai do vocal mai to anasti a dabbiti dum wada ha téléphone a hefta dum ha téléphone ma dani sabi dike dum wadata na téléphone toy fu watta dum burna fu téléphone ji de din mar di mise à jour on trippe burna fu watta dum diga version 9 yahugo yeso burna fu kanji on gatta dum téléphone ji man fu don gada dum e ko nandi be man ngam mai to fu na salara to tawi dum wada téléphone modum ma fani alhamdulillah dum wala e bodon kan sai to en kebi tindinore ferere kam ay don jarama sakirabe min dotoro dede ko larani ala wallita ko min partage lien video ji man e ko nandi be majum to ndari publicité ha aran video mai bo ko chaka magol ko ragare magol on bawa renugo sai to dede publicité man salake den on continue ala arugo video man do kam ay don jarama sakirabe dum derrawo modon Adamu Haruna sai to en potti ha tindinore tamminde warugo yeso assalamu alaikum